numéro, mboɗo yaara numéro mai. Firti ko ɓooyata fuɗɗo balɗe seeɗa tan. Ewa, caggal ɗum, mataw mi arta e mon onon rewɓe, won giɗal Abdoulaye, giɗal yiɗɓe Abou Ndiaye, leegal Misir, e giɗal yiɗɓe Alhaji Baro, leegal Sarat. Gooto maɓɓe fof adda neɗɗo gooto. Woni Hawli Dia, leegal Misir, ko noon ne kadi Aissata Sow, leegal Sarat. Ɓe ngara, ɓe wooda ko ɓe mbaɗani en, njokken golle ɗe. Jaafoɗon de, mi tawi on koye konngol. Machallah. Alhamdulillah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum, banndiraaɓe, calminaama. Ko min Hawli Dia, leegal Misir, janngo e duɗal Alhaji Abou Ndiaye, e junngo Aissata Touré Kane. Mi refto ɗo e goonɗingol limanaagal. Liman ko goonɗinde Allah e nelaaɗo mum. Goonɗingol limanaagal, liman ko goonɗinde Allah e maleykaaji mum, e defte mum, e nelaaɓe mum, ñalawma darnga, kañum e goonɗinde hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen. Goonɗinde Allah e sifa kuuɓtodinɗo, fidde wonde Allah ko ciforiiɗo e kala sifaaji timmal, ceniiɗo e denndaangal sifaaji ustaare. Ɗum woni fidde ina waɗɗanii mo, jojjanii mo, toɗɗanii mo goodal ngenndi keddogol ngal o luutondireede mo e tagoore makko. Ngootaagu to jaari, to sifa e to golle, hattanii muuyo, ganndal, nguurndam, nande, haala e jiiɗe. Ɗee geɗe alaa e sago ɗe ngona e sifaaji makko. Fiɓaa ina jombi e makko siforaade ko weñii waasde woodde, jogaade to fuɗɗii maa to haaɗi, katojingol yerondireede waasde wonde gooto, ronkere waawneede, forseede, majjere, maayde, paaɗugol e muundugol. Ɗee geɗe alaa e sago ɗe ngona e sifaaji makko. Fiɓaa goonɗinde defte Allah, wonde ko defte ɗe Allah jippini e nelaaɓe mum e laawol wahayu, ko feññini heen sariyaaji e ñaawooje e faayidaaji ngam anndinde yimɓe fewnude ɗumen e malu. Ko ɓuri heen lollude ko tawretee ko Linjiila, Zabuura, Alqur'aan, Linjiila, Zabuura, Alqur'aan. Ko Qur'aana noon woni ɓurde howindaade, huuɓtodinde, adadinde momtoore kala ko yaadaani e mum e nder defte gadiiɗe jippaade ɗe. Salaam. Jaaraama Seydi Dia, haa toon to leegal Misir. Jooni jooni ko Aissata Sow, leegal Sarat, duɗal yiɗɓe Ceerno Alhaji Baro, monsieur le maire, to jannginde ɗum ko Ceerno Amadou Samba Lo. Assalamu aleykum. Waaleykum salam. On calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Miɗo reftanoo meɗen seeɗa e anndu diine men. Diine Lislaam, doosɗe Lislaam. Lislaam ko ɗooftaade terɗe konngol e to golle. Doosɗe mum ko joyi. Goo, seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah tan gooto, wonde Muhammadu ko maccuɗo makko, ko nelaaɗo makko. Ɗiɗi, toppitaade juulde. Tati, hoorde lewru koorka. Nayi, tottude askal. Joyi, hajjorde suudu Kaaba wonande kattanɗo. Tas ko adii fof ko waɗɗaade e neɗɗo nde wellifaa ko anndude Allah e nelaaɓe mum. Allah noon anndirtee ko sifaaji walla maale ɗe o waɗi ɗe. Rewi heen ko anndude no moƴƴinirta farillaaji ɗi Allah fawi e dow makko ɗi, juulde, koorka, askal, hajju e ko nanndi heen. Ɗum ɗo ina waɗɗii e kala kellifaaɗo anndude ɗum e gollude ɗum, sarɗi suma wonde e hakkille. Maale kellifuya ko wattude manniyaade fuɗde leydi, wofnde laaɓre, aade leeɓi les, uddirde duuɓi 18, ma wattude fiilaade, ma ƴettude reedu. Ɗee geɗe heen kala ngel joomum dañi hellifaa. Ɗum ɗo ina waɗɗii e kala kellifaaɗo anndude ɗum e gollude ɗum, sarɗi suma wonde e hakkille. Jaaraama. A jaaraama. On calminaama. A jaaraama. Allah jaaraama. Eyi, banndiraaɓe moƴƴo, jooni jooni o eɗen ndokka Abdou Mamadou Ba Diaboyel konngol, wooda ko yewtani en. Ko adii nde ngaraten e njaatigeeɓe men leegal he haa e seerenɓe heddiiɓe ɓe. Ɗum moƴƴi, jaaraama Amadou Siré Dili. Kadi fof en njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe. Luɓoɗen kisal, kono kadi jam e cellal. Ceerno en keewi ni tan, en njetta Allah e denndaangal jettooɗe, tawa koye yettoode jettuɗo Allah haa yetti Allah, to yettere Allah to yettana en toon Allah. Woni en njetti Allah, jettuɗo Allah haa yetti Allah, to yettere Allah to yettini en toon Allah. Allah ñaagoɗen Joomiraaɗo joom baɗe baawɗo to yettat hoore mum yettoode, ten mbaawa yettaade, yettude mo toon nde o yettanten toon hoore makko, yettoode nde o yettunoo hoore makko gila ko yettaaki, yettaaki yettude mo toon. Nde won noon ko yettata ko e ko yettetee ko e yettooɓe fof ko kanko. Ɗum noon en njettii mo kanko Joomiraaɗo baɗiranɗo en ndaani. En njuuli e nelaaɗo makko bojjo Aminata e Abdullahi, koddo annabaaɓe, kono kadi koddo ɓurnaaɗo winndere. Caggal meɗen njetta neene e baaba saabiiɓe peeñgol men. Eɗen njetta kadi seernaaɓe men, neeɓe en, anndinɓe en e diina, sabu kala gollal walla meccal ene waɗi perde haa heddi rewde Allah. So neɗɗo wiyaama boni, won ko rewnoo ko wonaa Allah. En njetti banndiraaɓe fof e kuuɓal. En njetti goomu o fof e gardugol Amadou Tidiane Kassé. Hankadi noon ko ɓe mbiyata ko, so tawi Amadou Tidiane Kassé haali gayni, wiyeede yo haal heen, wonaa huunde weeɓnde, kono mataw en ndokkaama teddungal ngal tan, yen kaal heen. En njetti kadi njaatigeeɓe men ɗo e leegal he, kono kadi bismiiɓe ɗo duɗal ngal kadi. Ngonde maɓɓe ɗo kadi njaññiniiɓe, eɗen njetta ɓe e nden darnde e ngal katantaagal. En njetta kadi Hammadi Yero Diallo, jannginoowo duɗal ngal o. Ko noon ne kayne hatanteeɓe leñol ngol dariiɓe e jannginde ɓe fof. Ko huunde mawnde no feewi, sabu kala ko faati e ɓamtaare walla ko waawi wonde fof, bolol mum kam ko jaŋde. To waawi wonde fof. Sabu o neɗɗo waawata suɓeede o ardoo to diine walla o wona almaami tawa o rewaani e almudaagal jaŋde he. Waawa wonde. O waawa wonde docteur cafroowo tawa o rewaani e jaŋde. O waawa wonde hay nokku gooto, hay so ko to télé, téléphone ŋaaji, avion ŋaaji, fof koye jaŋde. Heddi jaŋde nde waɗi laabi muɗum tan. Ɗum noon, dariiɓe ɓeen ene njanngina ɓe, ene nganndina ɓe koye darnde mawnde, mawnde ɓe ngoni. Eɗen mbiya yo Allah sellin doole, yo Allah newnu kadi no ɓe mbaɗiri. En ñaagiima kadi yo Allah hokku ɓe wuneeji, timmina cagataagal ngal sura pikkirti, yettina paandaale. En njetta heen ceerno men, Ceerno Mamoudou Jalal Dine, kadi neeɗo en, kadi janngini en, walli en e geɗe ɗe fof. E kamɓe en Amadou Tidiane Kassé en, Alhaji Abou Ndiaye en. Eɗen ñaaganooɓe Allah moƴƴere, juutde balɗe e moƴƴude battane, ko jibinaa e ko faggaa fof, nde Allah waɗata heen barke. Ñaago en ne kadi nde Allah heddata en kadi e almudaagal ngal, e newoyaaji e moƴƴere muɗum. Sukaaɓe tinniima no feewi, sabu ko ɓe ndefti ɗo ko huunde wonde fayida no feewi. Cukalon tokoson so tawi mum en njannginaama pine mum en, ko huunde wonde fayida no feewi. So tawi yimɓe ɓe njannginaaka diine, ko wi tampinde yimɓe ko, yimɓe ɓe jooni o, sukaaɓe ɓe, ɓe nehi ko hakkunde télé, téléphone. Ɗum waɗi ɓe nehi ko hakkunde télé, téléphone. So tawi jinnaaɓe ɓe ɓuraani tinnaade, ɓe majjat ko ɓe ngoni ko. Ɓe majjata ngal maɓɓe fof. Ndimaagu namndi ko kaara siraagal muɗum. Ɗum noon ko ɗum woni jikkuuji pulaagu. Pulaagu, hono nde ɓe gila nde l'islam araani nde, so tawi gila nden fulɓe kañum en mbaawi mahaade, mbaawi wiide guɗal yurmeende ƴellitiingal e binnde gel. Ndeke gila nden, so tawi wiyaama fulɓe ndewatno naange, wonaa naange ɓe ndewatno, sabu mbi guɗal yurmeende ƴellitiingal e binnde geno. Holno ɓe nganndiri mbuuɗu naange ko yurmeende wonande winndere nde? Ndeke ɗo tan ko tawhiid, ko ganndal. Ɓe mbi buuɗal yurmeende ƴellitiingal e binnde geno. Kono kadi ɓe nduwi yo jam ñallu haa to cincinƴe ma kaaɗi, ɓe nduwaniima winndere nde fof. Ɓe mbi noon, kala ko njiɗɗa min cottiran ɗum biigi dikki gay dimayɗe ƴiƴam sagataaɓe, min keddo e fimde ma min pirtata. Ɓe ngondi, ɓe mbi min ngondi, min ngujjata, min ngondi, min penata, min ngondi, min kulata ko wona Allah, min taƴata enɗam, min pirtata aadi, min jamfata ko kala ko daña ko ko renda, min kedde nde fimde ma min pirtata. Hay woni konngol harmeeji jeeɗiɗi ɗi. Ɗum woni haa hannde ngara e debbo pullo tan mbiya ɗum hokkam ɗo lamɗam, wiya harmeeji am jeeɗiɗi, hay so annda ko ɗi pirti. Aɓe kuutora harmeeji am jeeɗiɗi mi alaa. Firti so pullo wiima noon kam harmeeji am jeeɗiɗi mi alaa, koko tiiɗe makko. Jooni noon yimɓe jogiiɓe ƴeewe ɗon tan no Ceerno Yero wiino ni, so tawi neɗɗo o wondi, o fenata, o hulata ko wona Allah, o wujjata, o jamfata, o firtata aadi. Kala ko dañi omo rende yimɓe he, ndeke oɗon nganndi kam diine makko hisi. Kadi Ko ɓe mbino ɓe kulata ko wona Allah ko, aɗa faama ɗum e nder konnguɗi maɓɓe, ceernaajo mawɗo walla laamɗo mawɗo, so pullo, so garjiima pullo haa yettiima to wonto yettoto, o wiyan ma ko wona Allah fof ko meere. O gasi yande ma hankadi. O wi ma kala ko wona Allah ko meere. Ƴeewe konngol ngol no wayi googɗude ni. Kala ko wona Allah ko meere. Sabu o anndi alaa ko waawi, goɗɗo ko waawi yettinde mo gaa ko Allah gaynani. Ndeke ko haala mawko woni ɗon. Ɓe mbi ma ko wona Allah fof ko meere. Gasi hankadi. A anndi fimde maɓɓe kamɓe ko wona Allah ko, ɓe kulaani ɗum. A yii, ɗum wanno hay jaambareeɓe maɓɓe, bewɓe fulɓe ko wiyeteno jaambareeɓe maɓɓe, ko nanaten ko wayno Buubu Arɗo Gallo en, jaambareeɓe maɓɓe fof, eɓe keddino e nde fimde, hayde Buubu nannga yo naat diine nde. Nde ɓe kaali l'islam haa gasi nde, o wi mi wujjataano, mi fenataa, mi haalataa, ko mi wattaa, mi hulataa, mi hulataa, mi dogataa. So mi ñaagaama mbiɗa hokka, mbiɗa heddii noon e yarde sanngara, mi woppaani. Sababu nde makko anndude ko jogori, ko jaɓi ko, ko jaɓɗo toon, ko salti ko. Hay jooɗaade e yeeso julɓe fof, nde o felliti yarde sanngara, nde o tan ko mbiɗa heddii yarde sanngara, mi woppaani. O sali fende. Ndeke ay ɗum fof firti ko joomum ene tiiɗi piɓle to hakkunde maɓɓe to Allah ɗo. Jooni noon ni, kulhuli meɗen heen ko kaalaten ɗo ko, ko téléji e téléphone ŋaaji ɗi ngonti nehooɓe. So tawi ɗum wonti nehooɓe, ko ɓe njeyata ko télé to ko, wonaa ko men, wonaa ɗo men, wonaa ni ɗo men ɗo. Alaa ko ɓe nganndi heen. Jooni so tawi joomum yii tuubakooɓe ɓe no ɓe nguurdini, e nguurndam ɓe nguuri ɗam. A wi aɗa faarnoroo ɗum ka pullo, a wi aɗa faarnoroo ɗum ka Madina Gunaajo nal. Ɗum addata ko goɗɗum. Ɗum fulɓe, yimɓe ɓe, ɓe ngontata ko yimɓe famɗuɓe gacce. Neɗɗo so hulata, geɗe tati ngoodi. O mo hulaani, hoto woyde hersaani, hoto hoyde miijaaki maayde. Anndu neɗɗaagal alaa e makko. Tati. O alaa diine, o alaa neɗɗankaagal. Neɗɗo mo hulaani, hoto woyde, o hersaani, hoto hoyde, o miijaaki ñande maayde, nde ko alaa diine. Ɗum noon, yimɓe ɓe mbatta heen hakkillaaji haa teeŋti e rewɓe jibinɓe sukaaɓe ɓe, nehooɓe sukaaɓe ɓe e galleeji ɓe. Ɓe mbatta hakkillaaji, ɓe njanngina yimɓe ɓe. Saɗa janngina neɗɗo neɗɗankaagal, njanngintaa mo ko hersude. Saɗa yiɗi jannginde neɗɗo, ko needi mahata neɗɗaagu, hakkille woni aade. So needi boni, neɗɗaagu waasa, so hakkille yehi tan, farilla fawte. Ɗum ko ni tan fawte. Noon, so ɓe njanngina sukaaɓe ɓe, njannginee ɓe needi. Kala neɗɗo ina tiiɗa jinnaaɗo mum. Ƴeew ɓiɗɗo debbo, hakke makko, yumma makko, heblude mo e waasde jannginde mo yo on hersu mo. Ɗum woni ɓiɗɗo debbo hersata yummu, wanno yummiraaɗo o ɓoorata sabunde, ɓoorata taarorde tawa ina looto, wiya mo yo yaw addan ɗum jampe walla yo aro yiggo ɗum. O jannginaani mo yo ɓe kersundir, ko noon o mahira, ɓe kersundir. Ɓiɗɗo gorko e baamu ko gootum, kono wannoon baabiraaɗo o jannginaani ɗum ɓiyum gorko, ɓiɗɗo gorko hersat baamu tan. So watti hakkille tan mbatta hersundir, ɓe jottondirta, ɓe ngallondira hoore. Ndeke seede mujjum kadi ko sen njehii to teeru to, ko njiyata yimɓe ɓe ene pamɗi gacce ko, koye jinnaaɓe ɓe ƴetta ɗum. Baabiraaɗo dawal arta so yettiima ɓoorta comci ligge heddoro sibis e pancan heɓa sis jooɗo buhi mum e reedu mum fof ina e boowal. Yummiraaɗo waɗa sippu tan walla heddo sarbet heɓa e hakkunde galle ne yurno. So tawi ɓiɗɗo o fokkiti janngo e janngo waɗi sippu waɗi silip wi ne yaha télé walla ne yaha baal. A wi aɗa haɗa mo. Ngonɗa koye toon joom. Ɗum woni e yimre men nde no mbinoɗen, no nde wiyeteno kadi. Awdi mbaylindi, eyi. Ɗum ko Fuuta to, o wi awdi mbaylindi. Ko awdi wayli mbaadi walla ko awoɓe ɓe mbayli awdi? Ɗum noon yo jaabo hisɓe ngay. Tawde wiya ko awdi mbaylindi. O wi awdi mbaylindi ko awdi tan wayli mbaadi walla ko awoɓe ɓe mbayli awdi? Yo jaabo hisɓe ngaydi, awdi mbaylindi ko ɓe ɓiɓɓe bonɓe moƴƴuɓe jinnaaɓe. Kono sukaaɓe hannde janngo ko jinnaaɓe, jinnaaɓe hannde ɓe ne kaani tinnaade. Sabu caɗeele keewɗe ngiwi koto jinnaaɓe. E miijo raɓɓo noon, ndokken dalilaaji. Won ƴeew, ƴamaama wuuri, mbaɗa baal. Mbaɗa innde, mbaɗa baal, ngel ɓinngel mawna janngo mbiyaa haɗa ngel yaade baal. Hay so kaso omo waala baal, yo waal. Sabu ƴamal baal, yannge baal, on dañcata nanndo Ceerno Sileymaani Baal walla Seeku Umar Taal, taanum Ceerno Saydu Nuuru Taal. Baal, hay so on pawi en Elhas Baaba Maal mo leydi Senegaal ne yima noon taara Saydu Umar Taal, ɗum fof moƴƴinaani baal. Ɓesngo jibinande baal, ɓe pasnaaki fasɓe, ɓe kersata esiraaɓe jolɓe, yaltuɓe jelde juulɓe, jalogal tuubakooɓe, nannguɓe agaaɓe ko haangaaɓe. Nde wonnoo ko ɓe fuuyɓe, wostaaɓe, nuskaaɓe, yanɓe, askal naskaaɓe, ɓii nagge bonnge wonata haw buuwi lesɗe forta artiri jikkuuji ñiŋoore hoore e jinnaaɗo, wirtata maayɗo ko woppude dono bonɗo. Ɗum kono ngonɗen e reedu Fuuta yiide en, Kala mo no waɗe yannge, ɓe luwoyta ko seenuji, ɓe ngadda yimɓe mbaala baaluuji, mbaala duƴƴude, duƴƴude, duƴƴude haa weeta. Mbimi ndaw ko haawni, ko wiyeteno ko, ko ngal ñiiwa ngal yeɓɓiti ngal ngelooba ngal. Iyo noon seernaaɓe nduki gaa ɓe mbi yon ngoppu lenngi, yon ngoppu ƴarooji moƴƴaani ne harmi. Nde ɓe ngoppi ƴarooji e lenngi nde, ɓe mbaɗi ɓe lomtini ɗoon baaluuji. Ko ɓurno bonde, ko ɓuri sasa yani woni. Huunde hulɓiniinde. Ɗum noon, ko jinnaaɓe ayde ko cukalel ngel, won ko ngel yii, won to ngel rewi haa ngel wayno ngel wayni. A yii o wii, no yimre makko nde almuudo Balbar, faske Neymar ɓuraano kam wonta ndaar, kanum ɓaar, alaa pari heen. Almuudo Balbar, faske Neymar ɓuraano wonta ɓaar. Sabu Ndar, Ndakaaru, Tooro, Ñooro kam koko boni feere, sabu en njibinini meere. Ñande diine pinal noddi janngo e nde saare kam alaa ko nawɗen jeere. Ɗum noon ɓesngu men o, ñaagotoɗen Allah ko yen jibin koye men. Woto en jibinan noon woɗɓe. Ɗum noon darnde tiiɗnde faade jinnaaɓe rewɓe. Sabu neene firti ko nehne. Alluwal neɗɗo gadanol ko yummum. Yumma ko nehata mo, jannginta mo huunde fof. So o yii yummiraaɗo o ina woni, ina ɗofti, ina refti, ina woni caggal, hay ɓiɓɓe ɓe ɓe ɗoftoto, ɓe ndefto. So tawii tan yummiraaɗo o woni candal calal, ɓiɓɓe ɓe ɓe ngonata ko sandal ɓe salal, sabu ko ɗum ɓe tiiɗi. Hay so a fayi ɗo e yaltude ko wayno tijjaare kase wiya, ɓiɗo yaha noon, hoto njalte ɗo hami ara, mbiɗe yaha ara, wiya sukaaɓe ngoni koɓe yaha galle kayri kaw maɓɓe ɗa tan ndi ɓe ngoni e yeɓde télé. Galle kayri en tan ndi ɓe ngoni e yeɓde télé. Laawo seeɗa wiya janngo hoto ɓe njaha, so pokkiti ɓe njehi, wiya njehe, bammun wondi tan ko mettude. E ɓiɗɗo han to anndi ndeke wattata ko janngo sa wiiɓe hoto ɓe njaha, ɓe ngacca han njaha, mbiya nene min njaha. O e njehe laabi mum, ngal baabiraagal mum ko ni tan. Ɓe njaha. Hankadin ɓe naanni yawa e baabiraaɗo, heɓe nganndi ko yumma woni joom konngol, wonaa baaba. Ɓe puɗɗiima yawaade, walla hay somo haala fof baabiraaɗo mon huyɓere waande ni nde, hay paɗe waawa soodande toon. Baabiraagal mon ngal ina wayi ni tan, nana yaha e batuuji tan, ina waɗe ni, no wattandaani hankadi. Baabiraaɗo o fuɗɗiima yaweede. So tawii ko debbo jogorɗo ɗoftaade, reftaade, jannginde ɓiɓɓe mum ɗoftaade, alaa e sago hay so ko ɓinngel waɗi ko boni nder wuro, goɗɗo ari ɗoon woytiima, o wiya deƴƴu haa baam makko ara. Fat, so baam makko ari, so Allah jaɓi ma wonde. So ɓiyi ko ari wayde moom, o wi mbiɗa yiɗi nannga boy haalan baam ma. Ko kanko reftinta ɓiɓɓe caggal baabiraaɗo to. Kono so dariima sortude ɓiɓɓe ɓe e caggal baabiraaɗo ɓe, janngo e jam mawwoy haa heewa, o waɗa e ñaamo he haa heewa, o rufa e nanoy. Sabu ko kanko ma ɓiɓɓe ɓe ngonta, ko kanko bonni. Ɗum noon, ma yimɓe ɓe tinno no feewi e neede sukaaɓe ɓe, e anndinde ɓe koye maɓɓe. So tawii tawaama debbo ina ɗofti, ina refti, ɓiyi ko debbo o ñeha ɗum, ñamma ɗum, so yehii to waawa kanum no suuraade heen. Kono so tawii o woni gaa en, o yii yumma makko ɗoftaaki, reftaaki, ñande fof koko furoto baam makko haa ɓooya, baaba aña duka tan fof yalta galle yaha. Kanko no soore so yama ko noon waɗa. So tawii on ko njamndi kayndi jaɓata hofeede kay o artat o wonta toon. O artat. Ii, ɗum noon so tawii wayi honno ɗeen caɗeele nan ɗoon, seɗen njannga e duɗe he. Ina wiya ko anndu diine ma njanngeten, njanngen ɗoftaade e reftaade. Njannginen ɓiɓɓe men ɗoftaade e reftaade, ɓe njibina barke. So tawii ɓiɓɓe ɓe coɓoji ngonti maamaaji, ɓe lomtoyi heen janngo, dingiri men mbaasa yeewde, galleeji men mbaasa yeewde, ngonen enen. Ko foti haaleede ko no feewi, koye korko ngonɗen. So haala juuti ñawat, Allah jaaraama, on jaaraama. Machallah. Nde puɗɗi ɗaanaade. E banndiraaɓe moƴƴuɓe, Allah jaaraama, on jaaraama. E jaaraama Abdou Ba Jabbal Pulaar. Jooni jooni o, paaɗen ko Mahamadou Siraji Kane, mbiyen bisimilla makko. Waɗen en ndaɓɓa nafoore mbele mbaawen rewde. Min ɗum ko tampuɗo en kadi. Eyi, e innde Allah, jurumdeero, jurmotooɗo, ballen hakkillaaji ko moƴƴi, ko boni yuurnitooɓe. O werti leydi, o fawi kaaƴe, o fuɗni huɗo leɗɗe, o wiyan caali, heen piƴe, tagi asamaan fawi dow duunde, cakki calminangal. Banndiraaɓe juulɓe, min calmini on, moni e mon kala innde, taw kadi ene wondi e mbaadi yettoore, ɗo salminte welto weltoɗo, ko ɗo min ndicci koppi, min mbetta juuɗe, min ñaago duwaaw. Kadi min neldan duwaaw haa no haaniri ni. Ko mbiɗen tan, yen ɓeydo tinnaade no feewi. Ñannden en jooɗi noon hol ndeɗo jonnde, wonno sabaabu muɗum ko jowgol. Hannde kadi en jottiima ndeɗo jonnde, woni sabaabu muɗum ko jowtugol. Ɗum noon ko yiɗde wiide banndiraaɓe, yen mbattu hakkille no feewi, mbatten hakkille e jaŋde. Sibu neɗɗo alaa ko waawi dañde e nguurndam makko so wonaa jaŋde, o jannga ko rewi Allah, o daña Allah e Nelaaɗo muɗum sallallahu alaihi wa sallam. Ɗum tan woni ko neɗɗo ƴoogata e aduna. Ngannden aduna ko ƴoogol. Ɗum noon ñaagiɗen Allah tan ko yo Allah hokken heen ƴoogde heen ko moƴƴi, ko waɗa barke, haa ɓiɓɓe e njaatiraaɓe mbaawa rontude. Sabu barke Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alaihi wa sallam. Ko salminten e juuraade e weltaade no feewi, e weltaade ngel ɗo jimel biyeteengel Haayo Haayo Duɗal Huɓɓi. O wi ko haayo haayo duɗal huɓɓi, haayo haayo ceerno ari, jooni noon fof ummi dari, ceerno yamiri jooɗaade e needi min jaɓi. Majjere dok ceerno ari, ko kuɗi e kayitaaji min jogii, ko ɗum annduɓe kaptori haa majjere dogi woɗɗiti. Ceerno janngini min paami, ko dental woni doole min jaɓi, ko miijooji e doole min ndentini, ɗeen gannde mawɗe min pooɗani, araara e pulaar ɗo min cooyni, hay foore leñol ene sawndi. Yimɓe meɗen wiyeteende jojjidde aade, jojjidde aade ko rewde hono binnaagu, huɓɓiri ganndal, doccotte pinal, ƴulɓe needi, ndoondi nunɗal, foore leñol taƴi ɓoggi hono binnaagu, yaakaare leñol, yaakoriiɓe umminde tima ndimaagu, ɓe pawa e suudu kisal, ɓe perlo e jappeere laamu, ɓe njettina nelal, muɗɓe tewre goonga, ngaafto nuuruuji daɗal, ɓe kocci silamaaji, ɓe taƴi ɓoggi majjere, ɓe ƴelliti e ɗe gannde, ɓe ngalaa heen saggere. Gollortooɓe pinal e ɗiggere, ɓe ngonaa lummbotooɓe ɗe maaje majjere, foore leñol huɓɓi, gannde ceɓi, majje ɓeeɓi, Dia Daouda Saydou Samba Daouda, wona ene jima e Madi Gunaas ene jangto alaa, ko yiɗi tan o hoɗi en farlo. Banndiraaɓe juulɓe, so ko lefol ngol feewi, yo Allah feewnu ngol, so ko ngol manki, ngol ŋakki, neɗɗo ko noon tagra, timminen ŋakkaare ko nelaaɗo men, keddiiɗo fof ne ŋakka juuma, tawa timmata, yo Allah yettin faam. Allah jaaraama, jaaraama. Jooni jooni o ko Hamari Diallo, mbaɗa ko yaawi. Banndiraaɓe, mi salmini on gooto fof innde muɗum e yettoode. E namnade kadi, e hannde ɓa woni e ñalawma go'o koorka, enen kadi ngonɗen ɗo kafe ɗe ko nanngi en. En mbaawata haalde ni. Walla on njamiri? On njamiri walla? E jooni banndiraaɓe, en calmini denndaangal ko tawaa ɗo ko fof. E dow innde hooreejo goomu jaŋde, Amadou Tidiane Kassé, en njettii mo. Ko noon kadi Jawwal Pulaar, yeewtere makko wonde faayiida. E denndaangal banndiraaɓe tedduɓe tawaaɓe ɗo ɓe kala. Mi sikki alaa, ñalawma hannde o ko ñalawma yowtugol ɗeen duɗe men, duɗe goomu jaŋde. Eɗen nganndi kadi yownooɓe ko enen fof ndenndunoo, kaaldi e njowti e ñalawma gooto. En ndenndi kadi en kaaldi e njowti e ñalawma Allah gooto. Ñalawma hannde noon ko ñalawma go'o koorka, wadde eɗen kaani ngadden ɗo yeewtere, tawi waɗi ɗum ko gooto e mawɓe fulɓe no wiyee Hammadi Paati Cillaani Mbooj. Tawi daarol ngol ko muñal. Eɗen nganndi ko e lewru koorka ngonɗen, alaa sago mbaawen muñondirde to banngeeji fof, mbaawen timminde geɗe men ɗe kala. Kanko Hammadi Paati Cillaani o wi daarol ngol wiyetee ko Ñonko Mari. Ñonko Mari noon ko baamum yaltunoo ngoon wuro yahi yiilaade no fulɓe mbiyata ni, yumma rokku ma wajja, baaba ma rokku ma wajja, ladde noon so rokkiima wajjataama, kono so a maayii toon woɗɗiima fotnooɓe woyde. O yalti wuro maɓɓe, o yehi yiilaade jawdi, o ari e wuro, o rokkaa ɗoon soknaajo moƴƴo. Wonde on haa dumunna, o debbo ittiri no yaara e lebbi nayi, kanko o baabe dal o wutti, suko gorko jibinaa wiyaa Ñonko Mari. Ñonko Mari, ma taw hay so won ko innde nde firata kam, njokken tan haa ngasnen. Ñonko Mari wondi e on jinnaaɗo no yaara e lebbi mum jeegom, jinnaaɗo debbo o rutti, cukalel ngel wonti kañum tan, alaa yummum ɗoon, alaa baamum ɗoon, ɓe ñammina, ɓe piya, ɓe ndaasa, kono jogii ɓernde gorko. Omo yaara e duuɓi makko 7, o suppude gawji, omo yeeya, omo hesa huɗo, omo yeeya. O dari e duuɓi makko 18, ɓernde nde feƴƴi, ɓe ndokki mo debbo moƴƴo. Hono no Abou Mamadou Ba wi jooni, debbo moƴƴo o ni. O wonde on debbo, ƴettotaako mo, huɗotaa mo, hurƴintaako mo, kala ko wi waɗ, waɗa, kala ko wi woppu, woppu, on haaɗe yamiroore makko. Ɓe ngondi, heɓe dañi sukaaɓe njeeɗiɗo worɓe, sukaaɓe tato rewɓe. Kono Ñonko Mari alaa ko ñaame, alaa ko yare. Hay so tawi debbo on wuppu maaro ko ma naata taaro wuppu hudere nde. Ngal muñal ngol weeɓaani hannde, banndiraaɓe tedduɓe. Ɓe ngoori ɗam ɗon nguurndam, eɓe ngondi noon haa jamma haaraan. Debbo o wi mo, Ñonko, hanki ko miin tan, aan tan. Hannde ko miin e ma e sukaaɓe, kono miin e ma kadi haa to jawɗi, haa to nguurndam haaji. Njahaa noon njiilɗaa ko ñaamɗen. O wi mo, e o fukkito fayi to buuse gooto, yo on ñamlu mo jowre nde, tawi mawɗo buuse ɓo yalti totti mo jowre nde. Sukaaɓe totti mo jowre nde, o arti noon. Kanko mawɗo buuse o naamni holto jowre nde woni. Ɓe mbi min totti nde Ñonko Mari. O wi Ñonko baasɗo, mo tawaani yummum, tawaani baamum, alaa jawdi, mbiɗa ñamlu ɗum ñamaande haa laakara. O fayi galle Ñonko, ene tawi ɗoon barmo ene